bandiraɓe musidɓe tedduɓe hoynade asman jarani pusodirde ceerno jalaluddini ganda joɗɗo gandal jaaɗo e jokli afrique ɓe mbi ko gonga hande eɓe tawe e lamorgo leydi sénégal jiɗɗa ko andude holko dañata walla holko dañatma cokkodir e ceerno jalaluddini ko kanko yaawi hen jiɗɗa ko udditare ha ande a udditima jokkodir e ceerno jalaluddini jiɗɗa ko ɓayre jokkodir e ceerno jalaluddini cohluɗa ko kayitaji yaltude leydi walla natude e nder leydi jokkodir e ceerno jalaluddini gonduɗa koye rafi gorago yeehi ha joom suudu ma ne yawma jokkodir e ceerno jalaluddini woni ko west foire tongode makko ko 77 256 83 94 bandiraɓe jawnoɗe jeeheɗo ceerno jalaluddini kanko woni ceerno joni ceerno kumtowo haajuji ko ceerno jalaluddini min de kala periɗomi toon yoyam hayyo e bandam mboɗomi toon ceerno jalaluddini kay rokkata mon seeri mon hoddiro Allah daɗotako neɗɗo yiɗde mum Allah e hajande mum ala mo wawi dadde hoddiro Jitagore hoddira makko daɗotako ade ko kumpaɗo jangumo Hodiro Allah daɗotako neɗɗo yiɗde mum Allah e hajande mum ala mo wawi dadde hodiro alama ko min nodduma ɗo min nodduma pour jiwriden surtout e ko fate banggue golle ɗe saabu wonko teskimi ɗiɗo dumunnaji foof guila nomination yalti manam guilande directeur suuɓi kam jomi won toppitiɗo ko fate banggue rédaction o guila nden mbiɗa yi golle ma ne gusti surtout ko mbiyannomi ya wat ko foof walla ko jiyannoma waɗa ko foof a watta ɗum e o mbimi noon min nodduma min namdoma holko woni caɗele ɗe ɗum woni sababu noddama a jarama eyyi ɗum noon ko so tawi a yii ɗum noon tan ɗum wona hay batte so won sababu o ko tawan mi sellani walla taw mbiɗi jaggi eko way noon kono wona salade wasde wadde golle ɗe ɗum wona raison adam par ce que mo sellani ñande fof waɗa dawa bon jogiiɗo haajuji ñande fof waɗa dawa ɗum ne hawni seeɗa andindema tan ay oɗo galle mo jiiɗa ɗum ɗo ko jiiɗa ko fof ko domanuji caggal am armoire uji fof ko kewi deb
demande uji yimɓe wonɓe beddaji ɗi wonɓe galleji mumen nan ɗo mbaɗi demande mumen firti ko poste mo gonɗa o ko aɗa woni ɗo sa wonani ɗo goɗɗo wonɓe beddaji ɓe aussi gonani mbaɗani mérité heddade e mbeddo mbaɗi mérité gollade e nder piindi média donc ko golle mi aɗa guila garmi slogan ko goto ko golloɗen keɓen résultat c'est tout sa ñannen président manam kanko directeur on waɗa men félicité e golle meɗen ɗe firti keɗen ndewi lawol donc miiɗa yiide ko oñi hay seeɗa e golle ɗe à partir d' aujourd'hui golloɗa bisimilla a gollaki demande uji gonɗi ɗo ɗi min mami yurnit ɗum mi ƴeewa poɗɗo wawde wadde ko mbatta ko walla ɓuuri ko mbatta ko ganda gollal ngal namdi ko fortade ko informé juste et vrai ɗum woni e slogan mo ganduɗa hokki en hannde sembe e dole enen piidi média donc noon ɗum noddirnomami paamira hono noon par ce que golle ma moƴƴani tuggude e nomination fay joni ko nomami joni won gardiɗo rédaction o ha joni mi yi golle ma ne gusti ɗum noddirnomami ha yesso ko lawol aɗa wawi wadde disposé walla mbaɗa ko poɗɗa wadde foof ñimmoɗo jokka gollam a jarama Toma nu deme ya ci jam toma jamaran wallahi warna tampere sotta aduna rek to bu ngone toba ana ligo an toma no ɗum ɗo ko xewol Allah rek yurmende Allah rek ri jogi sukaɓe nayo worɓe e jon suudu an joni ñande wo ñande feendo ɗo ko toba ko xewol e meɗen hino toɓude ko mimi ko to Souleymane en e legal ngal no woniri toɓo ngo bonnanɗo haydara no woniri to Dakar to toɓi a wawa yaade hay nokku fo yimɓeɓe kaɓe tali ɗi pewne kaɓe gongol te Moussa mi tawaka enen ko leydi jam ni ko jam anduɗen aɗa andi ko so tawi mi wima haare wona daraden findire goɓɓe mais daroɗa kasa beele kokkeɗa fodde ma kokkeɗa devoir ma an kokkeɗa droit ma aɗan ɗo aɗa lawƴe oto ɓeɗo nanto leeli nder galleji mumen ganda ɗum ɗon il faut kaɓeɗa kokkeɗa gueɗal e nder leydi ndi an ka ɓiɗɗo leydi ndi aɗa foti jogade gueɗal sa wi ka haɓa ko hol kaɓeteɗo haaɓe il faut kaɓeɗa amma an anda droit ma an est ce que aɗa andi droit ma an man je connais plus de toi dans le français. Français. Je français, je comprends bien. Tu comprends français. Je comprends français, Moussa. Tu as fait les études où? Je suis ton lycée technique Ndar. So oui, ma anda droit ma, min darantuma droit ma, ana jangani Thomas. Thomas, yo, comment tu t'appelles? Je m'appelle Moussa. Comment Moussa s'appelle Moussa? T'es où? Je suis là. Je suis là. Quel est son travail? Moi, je travaille pour toi. Pour ton devoir, pour ton droit, pour ton bien-être, toi. Min ma haldre ma anda droit ma français mo dimbiya ma adan droit ma non Moussa ala Moussa du yakaki na yakande ni c'est clairement dans honnête la wa c'est clairement dans honnête c'est pas normal ça li yurmende Allah tu wadi dum lendi teñi jam dum do ko xewol Allah ni dandi yando ko xewol Allah yo burtalla moƴƴinande murandu yara yeso bimbe mbimami fof mi wuri kadi mi salmini ɗum mi yetti inde mum e yettore mum wona neniraɓe wona babiraɓe c'est pas normal c'est pas d'accord c'est pas normal c'est pas d'accord allo salamu aleykum hayyo Abdoulam ɗo mbaɗɗa aɗa selli mbaɗa e tampere jaam tan woni toon naɗa selli kam i mi waynandem de balɗe fof nananima wallahi mbeɗe selli mbeɗe nayi jaam mbeɗe selli wallahi an kay neɗɗo wayrtama wallahi ha joni mbeɗene heddi hen ko nanggannomami ko ɗum gasi mbeɗe wuuri kay aɗa andi kam ɗum wonan tan ko mbimi haɓɓinima tekkere ko ɗum kay ala ko ittata ɗum wallahi ala ko ittata ɗum ko an hokki hoorema noon moƴƴere ma hokkuma ɗum needi ma hokkuma ɗum jawdi ma hokkuma ɗum hay saaha goto ha welsinda himi nenam eyyi so tawi ɗum jeeyi min ɗum jeegandam ɗo haɓɓude tekkere ha tiiɗi mayni mom kay ko an dokkumi ko an jiɗanmi wallahi wallahi a jarama merci si an joni ka battu ñukkinaɗem pourtant ñukkinaɗima de ko nde heddunonoma gayni haal téléphone nenan mbiɗamo jagganda
an gol ko wondi ma téléphone am ni taw ala won ko nan ko nanda mbiɗa ko holmo jagganɗa maymun mo jagganɗa maymun te maymun tine mo jagganno mami gili boyo tan holmo jagganɗa ham mo jagganno mami gili boyo ha hande gon jaggan mami nen weta yejiti ko kalno mami ko kalanda ham mi wino min ɓerna ko goto woni hen woni je an ko an yidata malla ko min yidata nene ko min an ko an yidata malla ko mino yidata kadi an hol hasdagal ngal gonduɗa yam kada ganduɗa aɗa añana kam ko Allah hokki kam ko Allah hokkuma Allah hokki kam ko min jibinma ko min kadi hokkata mo jinmi mo resete min mo kaltama resa an ko min jibinma nene min ko ide am yaharayma ko nedam wonema an ko wonema gila dow ha less hol bannom ɗum sowona Abdoul ko dokkanmami jamma e ñalama suba hay kikiɗa aɗa ɓorno mo hokkanma ɗum ko wona Abdoul so tawi mi faami jiɗɗa wiide kala ko ñaami ko jarmi ko ɓornimi ko Abdoul eyyi joni min ko marchandise aɗa yeeyam wadde farno jibirɗa jawdi janandi sabu on wona min e on hande wona min e on janggo nen e ɗum noon bisimilla ko kalamami ko sata hokka kam e heɗemi haalama ɗum noon bisimilla ay Abdoul mo jagganmami o ko on tan goɗɗo ala je mi anda ko je mi anda ko je mi anda ko ulundu mi anda ko hol gonowo so tawi no ganduɗa aɗa jogui haqqille aɗa watti haqqille wona ganduɗa rapport huy hay ndewata aɗa acci nafoore ma haalis tagui aɗa yeeya kam min nene nene yidde ma haalis nde ha hol nden nene min mbiɗa yiɗi kalis min ko jiyammi ko woni ka yiyata an mi haalanma noon onon sukaɓe joni ko mawɗo lelo yiye ko onon sukaɓe on puttinan guina moon ɓetana ɗon mañ oɗon jaaha e laabi ke mais hay batte ganduɗa on jiyata ay ngal ko ngal lakara batte hol ɗum batte kalis sene welma batte sene mettuma sara hokkam hokku ko jinmi mais jeehe allorat kam walla ko bonheur ɓiye jarata walla kanko bonheur jawdi ndi darata ko min andi ko nafanma o est ce que aɗa andi ko nafanma jawdi dawdi ndi koto gasori nen heddoto ko ndimago heddoto e yidde neɗɗo so yurmi yiɗima komi haɓɓanimo takkere aɗa wawi ittinde mi haɓɓande takkere nene ayge mo alna kam wutto mo alna kam faɗo ko on jinmi e bisimilla par ce que on jogui yurmeɗam mi darani jawdi mi darani haydara ha yeeso ko lawol mbimi ha yeeso ko lawol min tijani sar hay mo nanani mbarodi nani gulali muɗum bisimilla so laaɓi mbaɗen hen guesa jabben anda bisimilla ha yeeso ko lawol wona goɗɗo ko Abdoul tan fokonno haajo e ceerno min de addi ham ga en ko nokku mo gollanmi o galle mo gollanmi ɗo to gollanmi ɗo no mbanomi hen ni mi yi usimi mi natti wade hen no mbanomi hen ni ko min jogino foof presque kadi min ardino hen ko heewi kono gila goto mo ganduɗa ene wiye Amadou Moussa ari toon ha directeur amen o hoore mum toɗɗimo wonde ko kanko woni kalfinaɗo kala ko fate rédaction nde wonno koye média ji min goni affaire kabaruji sartirde kabaruji e ko way noon gila nden noon ha faade joni gila o ari min natti yiide hooram no jirannomi hooram ni ceerno ko ɗum addi ham ga joni addi ham ga ko yidde balla kam o e to woni ɗo yo ummo ɗon min mi hefta place am o jiɗɗa tan ko wallede kanko ummo ɗon an kefta place o hefta place gotaɗo gonɗa kanko ya lawol mo bisimilla mi faami hakkadi haalma mi andimi jiɗiɗa ko jiɗɗa jaguɗo haalɗo haaju ma tutta e Allah gayni haaju o haaju wona gasam so Allah jaaɓi inchallah no jiɗirɗa ni ko noon wonirta alhamdulillah Allah ñagama jaaɓi inchallahu taala joni to banggue jogde hakkude men ala peeɗi min mi adoraki namdade almudo holko yoɓata ko Allah fawi jungo mum fawi jungo fof an andi haajo ko jaranma holno fotema kala no foti e ma ko joyiɗa gadda fawi jungo so Allah jaaɓi kikiɗe defta ɗo jara mi hokkuma gueɗe ɗiɗi hen gueɗe gotel mbatta ko 16 makko mo jotto ligguey ɗo liggotoɗo e donc bureau makko bureau makko ɗo e 16 ɗon mbatta d'accord gueɗe keddiñel guel mami hokki ɗum sa naati bureau ngo mbisa e bureau yaha o so Allah jatta jaaha so Allah jaaɓi ndaara so Allah jaaɓi maalo humto haajo inchallah oto yaha e nokku oto ƴeewa e ceerno goɗɗo ala min kay badduɗe no mbiɗa hooli ɗum no fewi kadi ko ni woni ko haalno e ma
inchallahu rabbi kihiɗo holon waktu tan kewmi jango sa juuli allah sara ngara ɗo jango allah sara caggal allah sara somi juuli allah sara mi yaltata ɗo ha yaha inchallah tamgo so allah jiɗi mamer jaram yalla waɗa dew jaram salmini galleji jaram Oh, monsieur le maire. Allô, monsieur le maire. Ça va bien? Mais monsieur le maire, commune nodduɗo mom noddumami tan ha nottumi wawde. Bon, ɗeɗo balɗe komi dañƴo partenaire uji. Partenaire uji ɗino vraiment aɓe cohli espace. Donc hande caggal Allah nala ɗum mi yakaraki hay goto sowna an. Parce que vraiment aɓe dari vraiment ko min tan ɓe padatata mi wawano tottude ɓe réponse tant que mi heɓanima. D'accord. Ɗum ko holɓen? Bon ko ɓeɗo ko ya deux même ɓe ko allemand gobbi ɓeɗo tami gummi ko menda koye guure tubakoɓe mais aɓen ɗo quand même. Alors no mbaɗeten? Eyyi. Haala bureau. Eyyi. Ɗum ɗo wona haala téléphone. Ok. Haala bureau ɓuuri. Ahan. Aɗa fottude andude yaya. Ok ben monsieur le maire min kay so tawi aɗani bureau ko joni joni tawotumami toon. Y a pas de problème ar. Ahan. Ok. Ok, merci monsieur le maire. Merci beaucoup. Alhamdulillah rabbil alamin. Ɗum ɗo kam ala ni ɓoynude quoi. Wa Mariam min de ala ko kedduɗa yam ɗi noddali ko woni mbar ko jam guila noddumami ha joni mi darimi ɗo guilnami fadimi hami tampi billahi ala ko hedde yam ko gonduɗa ko hemma aseli ko gonduɗa koñ probléme ma jabata ko mi yawe yam ɓeɗo mi mayede ko gonduɗa arani mi wawa suddema haydara inde komi janode hôpital par ce que ɗeɗo balɗe fuu tinami ɓandam koɗɗaɓe mi jahnuno kam ha gandanɗa jiyami hôpital min jami nde tinda e ɓandu ma ko wayno holɗu cuuwiɗo a habri kam bone Mariam ko sowma minen mi anda holno kaliran momi ɗum yan o ala ɗo holno cowottoɗa non mari neɗɗo no sowoto wanda coɗuɗo oto fordon ka debbo komi debbo aɗa andi mbeɗa andi yi ana ha nga ha jinna aɗa sowo anda cowo ɗum holto woodi neɗɗo no sowoto wanda cowɗo mi anda so mbiɗa anduno mi yi kam mi anda neɗɗo minema en ɓoydi a haali en ɓoydi ala ko meɗɗen suudirde ndera maɗa andi bowla maɗa andi nder ma mbeɗa andi bowol ma mbeɗa andi holno cowrotoɗa anda cowɗomo ɗum holno wonirta ko ɗum woodi kalammami ko ɗum woodi mi anda mbaɗa kana gajahi de mi anda baɗɗo ham reedi no ɗum heɓirma ko ɗum hulɓini kam ko ɗum jahli kam ɗum hande tinno ɗum fof wiyata ko wona gonga komi pijirɗo hooram taw harmi jeeɗiɗi mi yahani mi artani an aɗa andi kam en ɓoydi wona hande
joni yummatini mbiɗa suusi haalandemo reedu noon suuɗotako neɗɗam sa jaɓannumi a noddat yumma o jooɗo ɓiɗɗe ne takki jinnaɗo mum o jooɗo joɗɗa kalanamo ko woodi ko no mbiruɗa kam ni noon mbiratamo a woni a anda no yaari a anda barɗoma jinnaɗo ne jogui ɓiyum jurum ha maayi ko andi ko o walluma hen par ce que reedu fo jiiya gandanɗo ɗum wawa walludema min mi andana ana andana ɓattu yumma kalanamo ha laaɓa par ce que suuɗotako joni yalta oto waddani aɗa hulɓina kam ko hoddiro neɗɗo wawa dogde hoddiro kadi wawa diwde hoddiro kala mo jiiɗa e aduna kala ko Allah fodema ala kulli haali ko wonata hoddiro Allah way noon momi jaggane momi darone momi iwre banggueji foof momi wonne kadi mi timmima sahil kala dardam e ma momi wat hakkude men saabu mbeɗen da bonani hoddiro noon hay goto ala ko wawi hen momi wallene kadi ha ganda foof oto haydara Moussa tinno e hoore ma ko mi hulide wona haydara ko hoddira koye aduna wona mo jeggira mbiɗɗo mo ala baaba ɓiɗɗo mo ala baaba ko hoddir kadi so allahu lamɗo jaaɓi momi daro hen ha kala ko wawi hen wonde min ma leere hooram so Allah jaaɓi oto haydara Moussa momi darani aɗen joni no mbatten a majjani mo joguimi galle o no way jikkumo ko e foof mako ɗum noon mbeɗo mi doga mi yaka hade mako arde o wasa towde mi ɗon ma en nandir momi nodde téléphone tinno e hoore ma aduna ko mere tinno e hoore ma yanguimoɗa gonda ɗo yiiri momi nodde inchallah hodiro Allah ceerno Jalaluddini kay rokkanno mon séri mon hoddiro yeah